Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaaɓe janngiyankoɓe, on calminama, on juurama. En garti e windande men pulaar. Mi wino on noon en garani jannginde pulaar, garɗen ko jannginde bindol ngol. Sa yiɗi windude holno bindirta, sa windama holno janngirta ko bindiɗa ko. ɗum saabi noon allol ma nani ko ɗo bindanmi, ndaara ko bindanmi ko no bindiranmi ni, ekkoɗa hen bindol. kala ko bindumi ƴettu kuƴol ma e karne ma, mbañitoɗa janga ɗigga. ala alkulal ngal bindanmi ngal a jangata, teskede a jangi ha timmi. ala alkulal ngal bindanmi ngal wawa jangude. ɗum noon en garti e windande men hande. Bisimillah, janggen. mi hollino on pulaar ko ɗo woni a mawɗo, ɗum ɗo wiyete a tokoso. wasaha jiya waɗa ni hatta ko a tan woni ɗon. so waɗi ni ko a poɗɗo. so wasaha jiya waɗa ni hatta ko a tan poɗɗo woni ɗon. wasaha jiya waɗa a mawɗo ha gasa, wonday a tokoso, ittata ko a tan woni ɗon. ɗo ko a ay nan ɗon ɗo ceernata ɗum harema jiiɓoyade ko ni foti. gaane ɗiga pooɗani nani ɗo tan teskuyo mawnata, ekko ma yaawa, mbasa jiiɓade ay nani. o ko a fooɗani ko mawɗo, tokoso o nani ɗo haaɗi, heddi noon ne wayani koy o tan ngoodi. a mawɗo, a tokoso, gasi. so waɗi ni no wiye a poɗɗo, ndeno ada faami wutan ko a mawɗo e a tokoso e a poɗɗo ari ardi. ganda wutanko e mawɗo e tokoso e poɗɗo ari ardi. wutan ko i mawɗo e i tokoso e i poɗɗo ɗo gasi. wutan ko o mawɗo e o tokoso e o poɗɗo gasi. woodi ko u mawɗo e u tokoso e u poɗɗo. ko ni masɗe pulaar poti. hoto haqqille ma woɗɗoy, masɗe ma pulaar ko ɗo kaaɗi, mbasa jiiɓade a namdama masɗe pulaar no poti, tan mbiya ko ɗo joyi, tawa tampata, a tampinta, a anata. o jide a mbaɗani ceerndaɗo wele yiide ko a mawɗo, e mawɗo, i mawɗo, o mawɗo, u mawɗo, a tokoso, e tokoso, i tokoso, o tokoso, u tokoso. ɗo ko poolle. a e i o u ari ardi. ɗo tan mbawata hande hoto haqqille ma jiiɓo, ɗo tan janguɗa masɗe ma pulaar koni poti. hoto hakkille ma yaltuɗo no ɗe poti. mbiya goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi ari ardi. goo nani ngara mbaɗa ɗo henne cuurel ma nanda hen, yaada hen. ay yaada hen taw anatama an jangowo. goo nani a ɗiɗi o e tati o ko i ay nayi ko o
o joyi o ko u u u ɗo ko mawɗi ngoni ɗo a mawɗo e mawɗo I mawɗo o mawɗo u mawɗo ɗo ko tokosi a tokoso e tokoso I tokoso o tokoso u tokoso ɗo ko polle a e I o u gasi ɗum woni masɗe pulaar mbaɗani ay masɗe ay mbaɗani pulaar ay pulaar mbiya ko capan ko joyi ko joyi mbiya holɗen mbiya ko a e a mbiya ko e mbiya ko I e I mbiya ko o e o mbiya ko u e u gasi ɗo ko mawɗo ɗe gonɗo a e I o u a e I o u a e I o u ari ardi ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga ara hoolaki hoorema ƴeewa camorɗoma ɗakkoɗa sara makko o walluma jita laawol nani a e I o u ɗo ko poolle a e I o u asi joni noon ngal ɗo ene wiye ba ɓa ca da ɗa ɗum ɗo ñangorta hade mi aroyde hen taw komi a andiɗe se garoyi heɗe masa tan anatama ɗo ko ba ɓa ca da ɗa ba ɓa ca da ɗa ba ɓa ca da ɗa ɗeɗo nde mbawa jangade ɗe natata hen janggo ma ƴitta ngal ɗo mbaɗa hen walla ngal ɗo mbaɗa hen ngal ɗo ɗeɗo fof joyi nata hen ɗum noon min garo hen yeeso ɗo hata ganduɗa ko woni ba ɓa ca da ɗa mo janguɗa o a jangi ba a jangi ɓa a jangi ca a jangi da e ɗa a jangino a a jangino e a jangino I a jangino o a jangino u ɗo henne masɗe pulaar ko joyi holɗen a e I o u alkule ma ba ɓa ca da ɗa en timmini gollal ko musidɗo mon giɗo mon alamudo mon nder e bowal yayali ko Sénégal alhamdulillah rabbil alamina o tawi noon woyi ko cagguɗa hen ƴeew bawɗo goya saɗa makko o sagguinma a dañani noon nodda en e 00 221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp men o gara caggirɗa hen a saggay noon alhamdulillah rabbil alamin on jarama ko musidɗo mon guiɗo mon alamudo mon nder e bowal yaya li kala Sénégal alhamdulillah rabbil alamin wassalam